Si en maayaali, en huwondiray piyi on. Piyi on no golleede. Wallahi. Mi salmini on, mi landike si hiɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon e o saa'i ɗo, Allah taw hara hiɗon e jam mon, hiɗon e yiɗi mon. Ko ati kon yewten goonga, weltanoɗen siɓɓe yiɓɓe, weltiiɓe e moniiɓe. Sabu ɗo anndi paykun saare ɗaɓɓa giɗo. Min ko goonga mi suɓi. Haray fewndo ɗo ni no anndirɗon non, hiɗen ka saare Conakry. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, en salminay Général Mamadi Doumbouya, président de la République on. Sabu na tanke tagaɗo no waɗde ko moƴƴi ko ya weltano mo, andintinna mo ko moƴƴi kon. Vive président Mamadi Doumbouya. Haray hanki no yiiruɗon non mi posti ɗo vidéo ji ɗiɗi, ka mi andintinni fii Wadadi Game, e ka mi andintinni fii artiste jo men kumbalujo ka leñol men wi'eteeɗo Lama Sidibé. Andi bano Adama, kala ko monaniɗaa mo, ma kala ko waɗu ma ko satti, yewte, andindiron, faamondiron no moƴƴani bano Adama on. Mi watti ɗon fii nde toɓɓere, fii ko wi'etee ko média. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, en fuɗɗora e nden toɓɓere wonde important. Ɗon andi Lagine ɗo bezonnaaki ka fene. Lagine ɗo bezonnaaki e teleji waɗooji propagande. Lagine ɗo bezonnaaki e journaliste ɓe, e wolayɓe piiji ɗi andanɗa hoore ma tabita e leydi ndin. Lagine ɗo bezonnaaki hande e yimɓe huɓɓayɓe leydi. Lagine bezonnaaki hande e opposant ɓe waɗooɓe piiro nodda Sonko waɗa fii ta faamondire. Ɗum moƴƴa. Lagine hande kadi fodda e artiste ɓe noddooɓe gere. Parce que ɗon andi ko atti kon taw, gere ñaamata huɗo e haako. Gere alaa nafa. Gere enen nafata en. Ɗon andi non hino metta woɓɓe parce que faamingol mo faama on, c'est pas bon. Min mi waɗay live an on, mi forsata hay gooto yo ndaaran. Kono vidéo ji an ɗin yimɓe ɓe ndaaray. Parce que ɗum yo welu mo mettata. Si Payku Saare waɗi live, giɗo e gaño foppu ndaaray. Min, mi alaa ɗaɓɓugol wolangol goɗɗo ko welata mo. Ko ɗum hatta mi toro, ko ɗum min mo naati e surface an ko ɓuri fanɗude mi andinte. Min ko ɗum mi loppaaka e gikke hande kadi ko goonga woni programme an on. Kono mi faala on andinde. Buy no kondanude Lagine ɗo, ko médiaji ɗin ferma kon. Leydi si no développude, leydi si no gollede, parce que Lagine hewtaali on niveau ka tawata média yaltay wola kala ko faala. Ma journaliste yaltay wola kala ko faala. C'est-à-dire, na ya jooɗo ka suudu ma, analysa huunde, waɗa ɗum fenaande, médiatisa, fii yo yimɓe ɓen hoolo. Donc, ɗum ɗon ɗon duwa weltanaade président Mamadi Doumbouya, surtout ministre de la télécommunication on, weltano ɗon hakkon. Parce que alaa memminɗo gere e tana ɓuri Espace TV e Fim FM. Ɓen ɗo ɗon ay Allah waɗi ɓe ɗanninaama, o yi leydi ndin ɓutti, parce que si weetino bimbi, haray mo kala no doga yaha tuɗa noppi ko ɓe fenata ko. Allah waɗi ɓen ɗon fermaama, radioji maɓɓe ɗin uddaama, kadi buy e maɓɓe yaltinaama e leydi ndin. Imagine depuis ɗum ɗon ferma, ɓuttu ko Lagine naɓi kon, jam ko Lagine heɓi kon. Journaliste no créé site ji internet. Ɓe nanay ɗo faññitere fetti ɓe inna ko finkaari. Ɓe nanay ɗo gooto maayi ɓe inna tato maayi. E ɗum kadi haana. Ko ma acca. Parce que hande Lagine ko e chantier woni. Si suudu no darneede ko ma siman lance. Si suudu no darneede ko ma piiji goo waɗee. Donc ko ma faamo. Lagine hande ko besoin ni ko golle. Lagine no besoin ni ko wiyetee kon e jonnindiral juuɗe. Pullo Fuuta non woɓɓe men no metti fii. Ke hakke nani. Huɓɓina ɗo, parce que miɗo e jam. C'est pas, ari huɓɓina ɗo. On faami? Enfin, Pullo Fuuta duwa faamude Lagine. Wana fii innugol kaari no yiɗi lan walla kaari. Bon, Lagine ɗo, mi woɓɓe no faala signalude direct on. O wata signalude ɗum, no ɓuri on feere. Min mi ɓuri on gandal, ɓuri on feetude. Mi wata lan signalude live. Min mi yendindirta e gooto. Ko an andi ko moni. Min mi yendindirta e Paul ou Pierre. Min kala faalaɗo mo yendindira no mari goreɓe. Moi, c'est pas mon affaire. Min e gooto men yennindirta, mi jaabondirta kadi e neɗɗo mo ala niveau an. Jamais. Min hajo ala e ɗum. Jaabondiro e yimɓe ma ko yimɓe wolta, min miɗo ndaara ɗum ko bare ndaarata radio. Mi jaabondirta e gooto, moi je fais mes messages. De la huɓɓina live an on, mi naɓanta gooto message min ala wadde. Min mi waɗata fii yo naafiki welto. Pullo Fuuta no duwa faamude huunde wootere hannde. Ta ɗaɓɓu yo goɗɗo weltano ma. Wata ɗaɓɓu mo wona nene ma e baaben ma, wona siɗɗo ma, yo weltano ma. Non, waɗu fii leydi ma ndin, waɗa fii yimɓe ma ɓen. Imaginez ce que je vous dis ici, chers compatriotes. Hannde ko welaynooɓe ko noddugol fulɓe ɓen yalte darto ɗon président Mamadi Doumbouya o faalaaka on. Kono Allah watta ko hana ko ɗum kala mo yiɗon ɗo ko messagejo. Depuis Alpha Condé ittaka leydi ɗo, hannde o yi maninkaajo no mayani mo. T'as une fois vu? Ha hannde, depuis Alpha Condé itta ɗo, malgré ko ɓe innata ɗo, les RPGistes, fof ko fenaande. Hannde so on ƴetti 90% jeyanooɓe RPG Arc-en-Ciel, fof hooti ka CNRD. Parce que hannde kadi ɓe anndi ɓe wata utilisugol Pullo Fuuta yo darto lanɗo. Ɗum kadi ko yon anndu ko golle men. Hari ɓaawo ɗo seeɗa, UFDG e RPG hari ɓe waɗi collectif business Alpha Condé on e Cellou Dalein. C'était clair et flagrant. Ko hakkunde, ko sa ari ga non annda ɗum. Hari ko Pullo Fuuta wona puuseede yo darto laamu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Hannde ɗum watta. Ɗum waɗata e laamu président Mamadi Doumbouya. Waɗata e fewndo Paykun Saare. An kadi si feƴƴoyi e amen ta jaɓu waɗa fewndo ma. Sayi ɗo, je vais parler des cas de Lama Sidibé. Un grand homme, un grand artiste. Hannde tawata on ɗo nawnay, tawata ko ministre Moussa Moïse e président Mamadi Doumbouya ƴettata mo en charge. Hara ɗum ɗon hersinanaaki on wi'ugol, non, ko laamu ngun duwa ɓe ƴettude en charge. Imaginez ça. Ko ɓe no wonno yaltude ɗo, ina ko kamɓe woni men dépensude, kamɓe woni men waɗande fof. Min ni on menen, ɓe waɗu men, ɓe waɗana men. Tu vois ce que je vous dis? Parce que moƴƴere neɗɗo on, golle makko ɗen soit reconnaissant. Président Mamadi Doumbouya ko lanɗo yurmeteeɗo. Alaa non sabotoowo laamu ɓuri Pullo Fuuta. Parce que tout simplement, an hiɗa sikkude ko laamu ittata ma e tampere, ay ko ɗum waɗa ka hoore ma. Annda no laamu ittata goɗɗo e tampere, ko golle ma ɗen e wakkilaare ma nden ittata ma e tampere. Enen kadi finen, faamen, tertoɗen aybingol hoore men. Ndaare hannde ko fewndi Labe, imaamuɓe no piira waɗa règlement de compte aduna fof no suti. Julɗo toŋana julɗo e juulirde. Ko ka leñol men tun ɗum yi'ete. Ɗum ɗo fof holli no woodi fulɓe si ɓe yi'i hannde fii ma on fuɗɗike moƴƴude, haray ɓe woni mone ma. Hara a wi'aa ɓe, a waɗaa ɓe, a joganaaki ɓe, a hibbanaa ɓe. Mais on vit avec. Ko honno ɗo wawata sanzingol ɗum ɗo jama on si ari haa julɗo toŋani julɗo e juulirde? Ɗum c'est grave. Kala ko o waɗi julɗo on duwaaka toŋande julɗo e juulirde, hay si tawi o waɗi erreur ko yo waaji, kono enen ɗum ɗon en yii ka. Est-ce que ɗum ko CNRD waɗi? Est-ce que ko CNRD waɗi ɗum? Je vous avais dit dans ces principes que nous vivons aujourd'hui. Ta en jaɓu hannde kadi victimisagol. Menen men laaɓani on, meɗen supporti président Mamadi Doumbouya parce que men anndi ko laawol ngol men faalano ngol, ko ngol o woni. Min ko mi waɗi kon fof mi arti ka leydi ɗo. An kay wata jaɓu goɗɗo toŋana ma artugol ka leydi ɗo fii ka annda. Mi yi'ay ɗo busande no waɗa vidéoji, no woni contre président Mamadi Doumbouya, il se rend pas compte. C'est pas son problème. Parce que ɓe wi'ooɓe on, c'est juste un temps. Hay ngurndan ko temps, hannde hiɗa selli, janngo hiɗa nawni. Kono kala ko watta, waɗu dans le principe. Hara kala yi'oyɗo ɗum janngo no anndi way ko laawol ma, ko ɗum waɗuɗa. Donc mi faala anndintinde fulɓe ɓen, e miɗo anndi buy faami, buy kadi faamay. Ta on jaɓu hay gooto toŋana on ka leydi mon Lagine e fii huunde nde on annda. Min ta gooto wolana yo mi hootu Sénégal, ma yo mi hootu ɗo. Min haa hannde ko mi woni ko Sénégal fof, baaben ma, ma nene ma meeɗa ala yoɓande location. C'est-à-dire, mi haalani on min ndi min watta on souci yo fii am, watta ma panolan. Parce que enen ɗiɗo, na en nene gooto, na en baaba gooto. Haray ko ɗenngal kafuɗen, ko Lagine woni kafu men. Ɗo ya mapanolan, mapani leydi Lagine ndin. C'est plus important. Parce que min on ko min tun. Min hannde si mi maayi, ko min tun maayi. Hannde si mi sokaama, ko min tun soka. Ko fii ɗum ɗa mapani la. Haɗi mapanoɗa hoore ma. Ko ɗum waɗi si Allah no kambani naafiqi. Naafigiyaagal no fuɗɗi e maapanagol mo haajaaka e ko maapiɗaa. Ta maapano lan. Ça, je t'avais dit ça avant que je quitte Dakar. Si mi woni la Guinée duuɓi 10, ɗum ko haaju an, ça ne concerne que moi. C'est pas ton problème. Si mi iwi hannde la Guinée, mi hoti Sénégal, c'est mon affaire, c'est mon problème. Vie an concernama, c'est pas ton affaire. Mi anndaa ko no maapiɗon. Na woɓɓe no fena ɗo. E ɓe jatti passeport Paikoun Sarre. Paikoun Sarre hannde, la vie est en danger. Est-ce que ɗum ko haaju ma? C'est ton problème? Est-ce que ɗum apportante goɗɗum? Est-ce que Paikoun Sarre no confier ma? Est-ce que Paikoun Sarre no hacca e kon ko wonɗa wowlude? Est-ce que ɗum no yiltitirde lan ɓaawo? Anndi bano Adama taw a suɓoto jokkugol haaju ma. Annda laawol ngol jokkuɗa. Annda ko faalaɗa. Kono tant que Pullo Fuuta no anticiper e naafiqiyaagal, wallahi o lorroto. Na non min huɗi naafiki, ko Allah huɗi naafiki. O kambani naafiki, o huɗi naafiki, o inni kadi o sunnoyay naafiki. Parce que sa jooɗike hannde Amérique ma France ma Italie ma quelque part, ɗa anndani hoore ma, a suusata artude ka leydi ɗo, kan anndi ko ɗum bonni. Paikoun Sarre arti, si mi yaltaali ɗo, est-ce que ɗum c'est ton problème? Ou bien no concerne ma, ko haaju ma? Terte naafiqiyaagal. Je n'aime pas ça. Mi yiɗa neɗɗo naafiqiijo. Min ni ma min ta maapano lan. Maapano hoore ma, ndaaru no fii ma moƴƴira, ndaara fii no avenir ma moƴƴira. Mais pourquoi vous anticipez sur la vie des gens qui vous considèrent pas? Parce que min mi haalani no min ni on. Ta on tefu haajuuji an ɗin, parce que min ko mi leaderjo mon. Min ko laawol an ngol mi anndi ko e goonga mi woni, min anndi na e fenaande mi woni. Ko satti wo, ko satti kadi ko onon iwroyta ɓaawo arta inna wi Paikoun Sarre. Bon, ils vont tout faire pour interrompre cette direct, mais c'est impossible. Et il faut que Pullo Fuuta annda hannde ko ma enen tigi wonen leader ɓe. Annditen ko la Guinée concerné. Mi haalanima hannde ɓattagol président Mamadi Doumbouya ko barki njani. Barki njani woni ɓattagol lanɗo leydi. Naafiqiijo wata ɓattaade président Mamadi Doumbouya goy. Ça, je vous dis ça aujourd'hui. Taafu, si tawi ka a taafu, ɓattotaako président Mamadi Doumbouya. Si tawi ka a bulawjo, a ɓattotaako président Mamadi Doumbouya. Na ko nanoton kon ka yaasi woni ka nder saare ga de. Ça, je vous dis ça. Wallay, billay, tallay, mo yiɗa leydi la Guinée ndi wata ɓattaade président Mamadi Doumbouya. Mo jokkuɗon on wowlani on rewi kore e payande yiidugol e président Mamadi Doumbouya o ronku. Ka on nanaali ɗum? Président Cellou Dalein wi'i, alaa ko mi kataaki fii yo mi jooɗodu e président Mamadi Doumbouya, o jaɓaali. Mi ronku. Taw sikku dey, koko nanoton kon ɗo haalaaji no haale, wonɓe Conakry ɗo ɓen. Lande, innon ɓe, est-ce que yiidugol e président Doumbouya no weli fii? Ma lando ɗon ministre ɓe go, ma lando ɗon directeur ɓe go, ma lando ɗon ɓattiiɓe laamu ngun ɗo. Yiidugol e président Mamadi Doumbouya, ɗum no waawi si tawi hiɗa ɗaɓɓutude Allah e deftere. Ça, je te dis ça. Donc, rappelez-vous, sendindire goonga e fenaande. Anndon sama kala lannino ka leydi la Guinée ga. Na ko ko wonɗon nande no wole ka yaasi woni réel leydi ndin ɗo. Réel leydi ndin no seedi e kon ko wonɗon waɗde. Moi, ce que je vous dis là, c'est clair. Parce que ɗo, menen ko ga men woni meɗen anndi. On sait de quoi on vous parle. Ɗum wona affaire Pullo Fuuta ni ma ɗuma. Onon kadi, ɓooyɗon wonde ɗon. Hay gooto wata ittude ɗo e laamu, ça, je vous dis ça. O wata ittude goɗɗo e laamu, parce que intention ji mon ɗin moƴƴa. Min mi anndi na la Guinée yiɗuɗon. Ko hoore mon. E si tawi goɗɗo ko hoore makko o yiɗi, o yiɗana leydi makko ndin, o wata ardagol. Min, je suis là, si bien, si trop fier de ce que je fais, et c'est que je suis dans une bonne direction, e ko anndingol on tun hannde, mi haalanno on balɗe no feƴƴi, mi inni ta gooto kondano président Mamadi Doumbouya, ta gooto kondano gouvernement la Guinée on e fee Hakim. Hannde o yilama Sidibé naɓama Tunisie, o yi Wadadi Game naɓama Tunisie. Ɗum ɗo fof c'est charge de l'État. Mais hannde sa wowlani ɗum mo UFDG, o innete ko droit laamu ngu, fiyon no o reconnaissata ɗum ɗon. Mais wowlanan neɗɗo gooto pet mo annduɗa fellaaɗo sabu parti UFDG, mo UFDG ƴetti naɓi leyɗe Porto, ma naɓi Tunisie, wowlanan gooto pet. Wowlanalan neɗɗo gooto pet. Ɓee ɗo le ɗiɗo non, wona sabu e laamu CNRD ɓe nawni. Wowlanalan neɗɗo gooto depuis annduɗa UFDG créama. Ko hombo manditiɗa mo UFDG ƴetti naɓi e pays goo ñawndoyi, Tawata ɗum ɗon hino reteni ko bel souvenir, haala nan gooto. E nder familleji ɗin ɗo, en annda onon ndaaraɓe ɗo ɓen ko njelo, ndaaroyoɓe o vidéo, e ndartoyayɓe mo, on annda ko njelo fellana ɗum. On annda ko njelo gañana ɗum. On annda ko njelo piyana ɗum. On annda ko njelo violana ɗum. Hara ɓen ɗon ɓiɓɓe maɓɓe no waali e hôtelji, woɓɓe no janngude dans les grandes écoles. Ka leydi ɗo hara a susta wowlude. Wala nan gooto. Gooto pet. Anndi non menen arooɓe holla ɗum ɗon ɓen. Ɓe yaadi ɓe yaw menen laamu no soodi men. Si marchandise soodama e nder marché, anndu marchandise on no kelɗi. Si na ɗum marchandise on sewdetaake. O nanay ɗo buy no wiya, laamu ngun no contactude men, fii yo men artu. Yo ɓe holli on preuve gooto pet. Ko lanɗo hombo contacti ɓe. Si ɓe yaltini on yi'i, haray kala ko mi wolani on taw on hoolo. Min mi nanay ɗo buy no inna des blogueurs qui n'ont pas de l'avenir, qui se disent que laamu ngun no contactude men fii yo men golludu. Non, laamu hongu? Ɓe yaltinani on on preuve ɗon. Hande ko hombo woni faalaaka naatude aljanna? Qui veut pas rentrer au paradis? Arrêtez de vous mentir vous-même. Hiɗon fenande hoore mon, no wawi ko ɓe woni wadde ɗo des audios, ma ɓe nodda yimɓe, ils forment des topos, ɓe faamina. Bon, haray ko kamɓe élémentjo CNRD woni yewtude, ma kamɓe élémentjo force spéciale. Tout ça, c'est faux. Ko fenande. Parce que on andi moi, pourquoi les gens me suivent? Mais si min ni on hunde waɗa e janngo, ande e janngo weeta e to yi on ɗum. Parce que tan ɗaynu hoore mon. Le moment est venu, mo kala e min duwama faamude fenande nafata. Min, mi yennindirta e gooto. Ko yennuɗon kon ɗo fof, ɗum itti Aliou Ba ka maison centrale. C'est ça qui s'agit. Ɓe wi wo bareeru ndu firnandu ndu hekkay tun, ndu nafata. Ko ɗum waɗi si ɓe wi wo bare wakkandu nangata jawre. N'est-ce pas? Bare wakkandu nangata jawre, c'est pas moi qui le dis, c'est le proverbe peul. Ay tun buy e mon ko hunduko kon hoolori. C'est-à-dire, ko naafigi ka ɓernde, soobe ka hunduko. Haala mo nafata, ndaare tun. Ko ko hekkuɗon ɗo yennuɗon fop, commentuɗo waɗɗon bêtise. Est-ce que ɗum itti Aliou Ba ka maison centrale? Ko ɗum ɗon duwa on hollude e konngol mon tabita e leydi ndin. Malgré menen ko men woni kon fow, meɗen ɗo, meɗen golludude e laamu ngun. E c'est clair, mi haɓidata e goɗɗo fii ɗum. Ko ɗum waɗi si mi wi on, tagaaɗo wana hunduko kon, ko golle ɗen. Anndugol ko honɗum faala, anndugol ko laawol hongol duwa ƴettude. Taw on haɓudu e mo on annda. Sinon, ko ono woni perdude, ono woni lettagol. E dans ce cas, yurmeende no e leydi Lagine ndin, parce que président on ƴetti golle ɗen. On anndi plupart sabotooɓe laamu ɓen ko fulɓe ɓe leñol men ngol. Hari non. Kono hannde, ay menen men ari, ɗuytu volume on, s'il te plaît. Ay men ari, men anndini jamaa on, ko laawol ngol duwa ƴetteede. Hannde ndaare, wolo ɓen fii politique. Allez voir pour eux ko honno woni yaarude. Et je vous avais prévenu. Mi inni on à partir de 1er janvier 2025 fii opposition lannay. Kadi ta on tewto wiyooɓe on, président Mamadi Doumbouya présentotaako ɗo. Kala wolanɗo mo ɗum on tigi feni. Anndi fii on waɗi si mi haali, ko fii yo retenu, fii ta on falju, fii ta goɗɗo faayin on. Président Mamadi Doumbouya, il est candidat. Kanko o wowlaali. Kono menen wonɓe ɓaawo makko ɓen men wowli. E ko menen waawi puusude goonga kan e fii ɗum. Parce que ko menen woni gaa. Ko menen anndi no piiji ɗin yaarata. Ko menen anndi ko honɗum Ginenɓe ɓen faalaa. Ko menen anndi ko honɗum Gine wonɓe Lagine ɓen ɗo faalaa yo président Mamadi Doumbouya waɗu. Si goɗɗo innima président Mamadi Doumbouya na candidat, on tigi fenanima. Parce que si tawi Lagine voti oui à la nouvelle constitution, ko hatta président Mamadi Doumbouya wona candidat. Si tawi leydi Lagine ndi, les quatre régions naturelles, suɓike mo, men wi'i ko an men faalaa yo laamu men, ko an men faalaa yo ardo men. Kono kadi goɗɗo wolta ɓaawo ɗum. C'est ça. C'est quelque chose de clair. Il faut que jama on anndine principeji ɗin. Si tawi Guinéenɓe ɓen fof haldi fotti, menen ko amen suɓi, ko amen faala yo laamu men. Est-ce que mo mari porte de sortie? Ɗum na fii yo wele dey. Na fii ɗa faala Paul yo laamu ma Pierre. Inna goɗɗo suɓotaako mo faala on. Je vous rappelle le cas de Gabon. Ay Gabonais ɓe ndaari tawi lanɗo maɓɓe on no mari vision, no yiɗi sukaaɓe ɓen, hino faala yo leydi ndin golle. Ko Gabonais ɓen inni oui à la nouvelle constitution, oui à la candidature de président de la transition. Est-ce que Gabonejo go opposinoɗo wi'uno non, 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 o wonta candidat? O wonno élu président. Donc ɗum ɗon na fii ma an, na fii an ɗa faala. Ko ɗum waɗi si min andintinni on ɓaawo ɓen ɓe faala ɗo yo laamu ɓe laaminoke, ɓe waɗino kadi sabu e woɓɓe waɗu troisième mandat. Donc ɗum koko laaɓino. Min goɗɗo wata lan kondanude e fii gonga ko mi yi'i kon. Mi andi jokkugol président Mamadi Doumbouya no moƴƴani leydi Lagine ndi. No moƴƴani ɓiɓɓe Gine ɓen. No moƴƴani peuple on. Ko hatta mi inna Guinéen jo yo aru jokka président Mamadi Doumbouya, non. Ça, c'est impossible. C'est quelque chose de clair. Et cet programme, il faut que faamine ɗum. Jooni non no woodi faalaaɓe tatonude. Min yon ka leydi ɗo manifestation lanni. Hari buy no sikkude ɗum ko fenaande. Wallay billay tallay manifestation lanni Lagine ɗo. Ça, c'est fini. Parce que ko ma jama on andine o manifestation nokku naɓata en, ko ɗum woni les erreurs du passé. Les erreurs du passé wawata hande kadi répétugol ɗo. Ko ɗum woni ɗin erreurs du passé? Ya jooɗo France ma Canada ma quelque partie de l'Europe ma quelque Afrique de l'Ouest ɗo déjà, on vous met en garde. Woni Sénégal, woni Guinée-Bissau, woni Libéria, woni Sierra Leone. Kala immiiɗo contre président Mamadi Doumbouya, protocole yahante. Hein? Ɓe artira ma haa ka leydi ɗo wola ko honɗum waɗi sabu hiɗa manifesto. Hii, woni si ko Sénégal, woni si ko Gambie, Afrique de l'Ouest ɗo on. Kala memminɗo mouvement e leydi goɗɗo holli ton gere no waɗe. Excite yimɓe leydi ɓen ɗo ndin yalte contre laamu mo, on va te prendre. Parce que à partir de maintenant, kala faalaɗo memminde gere, ma faalaɗo memminde piro yonti gar ka leydi ga. Kono inugol meɗen jooɗaade Sénégal, ma Gambie, ma Sierra Leone, ma Libéria, holla yimɓe ɓen ton an leydi ɓen ɗon ndin ko waɗugol gere, ma waɗugol Côte d'Ivoire. Oyi Côte d'Ivoire. Oyi goɗɗo no manifesto ton fii UFDG a innama président Cellou Dalein resansaki. Ayi, Guinéen jo susta. Sénégal kadi mi wolan non ko ɗo woni arde. Goɗɗo susta, c'est fini. Parce que hande kadi min jaɓata har non jama on aduna fii fenande. Pour vous victimiser. En Europe, on a mené une grande campagne. Europe. Europe hari ɓe sutti noddugol manifestation oyi. Allemagne, mercredi, dimanche, vendredi. Mi lando on hanto honto ndi innetendi Ilole Jaspo. Andi tagaɗo. So andi ɓe no sikkude président Mamadi Doumbouya ko gorejo maɓɓe. Mi lando on hande honto o wiyeteɗo Ilele Jaspo. Je l'avais prévenu, min mo, he, koye fenande wonɗa. Konko wonɗa wolde ɗon. C'est faux. Parce que ko ma andineɗa gonga kan. A wata joɗade France, hiɗa waɗa fenande, hiɗa waɗa birdi birdire. En disant que minin, on est là, nous sommes pro. O sikkude Doumbouya ko ni ƴettiri laamu. Doumbouya na gorejo mo. Il n'est pas votre camarade, vous devez retenir ce mot. Il n'est pas votre égal. Président Mamadi Doumbouya n'est pas égal à un blogueur qui parle de ce qu'il veut. Hande Europe, ala ka ɓe notta manifestation goɗɗo noto. J'ai vu, ils sont menacés même des Guinéens. Ndare ko andirton ɓe ko yimɓe bonɓe. Ɓe menaci Guinéen ɓe yawɓe ɗaɓɓi asile politique no fatti, no ɗaɓɓa ko ñaama no toro, tawta an kadi hay ɓen ɗon hiɗa monani hiɓe wiya. Onon ɓe Guinéen ɓe wonɓe ɗo, si tawi on yaltali contre laamu ngun, on bonnani hoore mon. Mais inni on ko fenande. Mais inni on ko fenande. E hande ko mi faala on andinde, et je vais vous informer quelque chose de très important. E kala Guinéenjo ko woni taw, yo welto. Hande si Allah waɗi tawi ɗa mari kaydi Guinée, tawi ka Guinéenjo, ino alhamdulillahi rabbil alamin. E nder duuɓi seeɗa naatugol Lagine ɗo ko yoɓugol visa. A ƴettay visa si naata ka leydi ɗo. Ça, je te dis ça. Ko woni kon arde fii Lagine o. Parce que Afrique de l'Ouest ɗo buy no faala arde gollugol Lagine ga. Ça, je vous dis ça aujourd'hui. E nder duuɓi seeɗa, a taway argol Lagine ɗo ko yoɓugol visa si naata. Andi ko ɗum waɗi o recensement ɗo, c'est très important. Aretata. Kono ko tuma élection, a élection ji buy no fokkiti. On yi'oyay piiji arayɗi ɗin. Si tawi na a Guinéenjo naatoygol Lagine ɗo, wawi wa saygo e naatugol Angola. A taway buy si naatay ɗo ga haray ko clandestin naatirta. Haray wawata waɗugo ko ɗum waɗi. Fewndo ɗo ni président Mamadi Doumbouya, Himo préparde piiji buy fii sécurisugol leydi ndin. Wallay, sa yi ko fokkintinna kon e leydi Lagine ndin, sa yi ko administration on fokkitinani leydi Lagine ndin fii développement, a annda e président Mamadi Doumbouya alaa e sama kala goy. Il s'amuse pas. Anndi mi haalani on, enen ko waawɗen ko sabotage. Ka yi'uɗaa wo neɗɗo no sabota huunde, anndu o waata développement. C'est lui qui ne fait rien. Haray mo mari prioritaire, mo mari doole, mo mari hunduko fii sabotugol. Kala mo yi'uɗaa, hara waata waɗde fus, rien. On ɗon sabotage on, haray ko numéro 1. Ɗum ɗon fof no anndi ɗum. E rôle men arano on ko honɗum? Ko anndingol jama men on, ko honɗum fokkiti ka leydi men? Ko honɗum wona duwa waɗeede? Ta on yaltin hoore mum e ko fokkintinna e fii leydi Lagine ndin. Donc, min, mi haalani on e yennindirta. O yi min ayɓe am ɓen sondo ɓe ŋattay kollum. Min sa winditike ka gaño an, a ndaray tawa chaque jour, tu me vois incroyable. Façon no mi woni hettorde non, waɗude taw yanu ɗon. On ga, ɗum kelɗagoy. On faami? Min ayɓe am ɓen, ñande o ɓe yiyay lan ka mettata ɓe. Parce que min mi holli ɓe taw, moi je m'en fous d'eux. Tu vois, min gaño si naati o yaltay. C'est clair, min mi loppaaka e ko goɗɗo watta fofo fafaare. Donc, ce qui est là, leydi men ndin, ndi woni dans les bonnes voies. Leydi men ndi woni dans la voie de développement. Ko ɗum waɗi mi attorani on, mi wi'i, opposition comme Aliou Ba, comme Cellou Dalein, comme Sidya Touré, comme Fayamini Mono, ɓee ɗo moƴƴana leydi men ndin fewndo. Si leydi no golleede, si leydi no fokkitani laawol, sabotage duwaaka. Hannde Lagine ko e chantier woni. Kala mo wata apportude ko moƴƴi, kala mo wata waɗande Lagine ko wiyetee kon, c'est-à-dire a wata apportande Lagine fus fewndo ɗo ko moƴƴan ma ko fankugol. Hay leyɗe Porto ka yiyoton ɗo, fewndo ɓe gollayno ka maɓɓe, hari média ala. Hannde président Mamadi Doumbouya ƴetti Lagine ka Abdoulaye Wade ƴettuno ɗon Sénégal. Annduɓe ɓen yi'ay tun inna woy ko goonga. Les gens qui connaissent vraie histoire. Hannde président Mamadi Doumbouya o ƴetti Lagine, o fokkintinni ka Abdoulaye Wade fokkintinno ɗon Sénégal. C'est le bon moment des vrais Guinéens viennent pour apporter leur soutien. Ça, je te dis ça aujourd'hui. Wonande ka battane laawi, wonande ka cité chemin de fer ji, wonande ka raayje, wonande ka cellal, wonande ka golle. Guinéen ɓe ɓen hannde, ɓe fontike e ɓernde maɓɓe nden. Ça, je te dis ça. Ça, je te dis ça. C'est les seules personnes tawowo hannde depuis o laami e nder duuɓi 3, ndaaru ko woni kon ka leydi men ndin fewndi ɗon. Ka leydi men ndin fokkitani ɗon. E ka leydi men ndin woni arande ɗon. Et c'est quelque chose de très important. Donc, aray ko ɗum mi faala on anndintinde, jama Guinée on hino weltori président Mamadi Doumbouya moƴƴa non. E ko fokkintinni ka leydi ga kon, minen min weeɓitanay on piiji buy. Ndaare hannde ɓe addani en ɗo 300 bus. Laawi no golleede ka ɗen doga. Ɗum wanaa fii innugol hiɗa moni ma hiɗa welti. C'est quelque chose de pratique et réel. Malgré ko ɓe woni on innude kon fof golle alaa e leydi ndin. Tu vois ça avec tes propres yeux, même si tu ne veux pas, et tu sais que ça c'est vrai. Ce n'est pas de l'arnaque, ce n'est pas une manipulation. C'est quelque chose de vrai. Donc, haray ko anndingol on moƴƴere ko Moussa Moïse waɗi kon. Fii tonto Lama Sidibé e o artiste jo wiyeteeɗo Wadadi Game. Et puis no hersini. Ndaare ko Wadadi Game letti kon ɗo foppu tampi. Hay cagnotte tun on waawaali mo waɗande. Malgré ko wiyayno ɗon kon Simandu ko fenaande. Pourtant ko projet Simandu ƴetti mo, naɓi mo Tunisie. Fof yii ɗum ɗon ka projet Simandu 2040. Ƴetti Wadadi Game, naɓi mo Tunisie ñawndugol. Onon wonnooɓe ɗon kellude hocco cikko, foppu yamar bole gang, honto yalti? Darani ɗum ɗon hoore ma. So ƴetti wano tonton Lama Sidibé, o yangani o parti UFDG, fof no anndi. Fof no anndi. Kono, mi yii mo hanki ɓernde an nden hoyi. Tawi no satti. Bon, c'est la connexion qui bug un peu. Mi ndaari mi tawi ɗum hino yurmi quoi, vraiment, hino satti.